Allah yoɓu ko. Ceerno ngi may jàppal. Yep. Assalamu alaikum tout le monde. Je vous salue. Bandiraɓe, on calminama. Mister Adama, assalamu alaikum. Mi salminimama. Boy, mataw marche garowo ka garowo. Za, ɗo ko wuli. Za jeyake élément jam noon. Moussa Banor, mi salminima. Alex, mbiɗa foti ɗum noddude. Ɓi ɗum mbawɗon wonde fof, on calminama, on jettama, on manama, mantam. Je salue tout le monde. Je vous demande juste de partager. Demain, je vais commencer le live. Le but de ce live, c'est de faire un constat par rapport au sitting. Aussi se dire quelques vérités, comme on le dit. Haalde goonga noon ene weeɓi, saɗi ko ngonda e goonga, c'est important. Donc, ko noon tan live o lelirto. E comme no mbirim ni. Bon, puɗɗirtonomi ko le constat. Je vais commencer par le constat. Mbatton en haqqillaji no feewi. Waɗan so tawi neɗɗo en haala, wiyete kanko haalata ko mbel, ko belaɗo fittande makko, mbel wonko ɗamni hen, mbel wonɓo haaldata. Min noon mi wona neɗɗo kaalowo en parabole walla kaalowo en yaha par quatre chemins. Mi haala directement mo kaltimɓe. Je parle à la communauté arabo-berbère walla les Maures. Pourquoi? C'est important. Haɗam haalde ko poɗɗen ko wadde, mam haale marche o, bien sûr. Mam haale marche o. Bon, ko ɗo puɗɗirtomi. Te mbeɗa yiɗi yimɓe mbatten haqqille no feewi. Edi fof ko ƴeewen. Kala ko xew Mauritanie, kala ko meeɗi xewde Mauritanie, so tawi ko accaparement de terre, so tawi ko recensement ciblé, so tawi ko assassinat des Noirs, so tawi ko école aji mo ganduɗa ngene Gour Fouta ngala école aji jangguinoɓe, on meeɗa yiide seppo waɗe rassemblement, waɗe sitting, ha jiyon safalɓe waɗe ɓe gar gonde men. Aɗa andi hen saaha neɗɗo nafguino, wi eyi, en jiiɗon caɓat goto. Mais neɗɗo sa wonde Allah wottoñ. Kono mbimi, exemple, marche mo mbaɗɗen o, won sitting o, on jeyan ɗon caɓato boɗejo waɗi. Mbel ke Mauritanie mi jeeya, walla kamɓe mi jaggiri men enen jeeya ke Mauritanie? C'est deux questions. Mbel kamɓe ke Mauritanie mi jeeya, walla mi jaggiri men en jeeya ke Mauritanie? Ɗum noon addan kam wiide, so tawi hande kamɓe cuusu men pointe du doigt, sa waɗi TikTok, a waɗi live, kamɓe mbiyatma raciste. Kamɓe mbiyatma raciste. Njiya won hen, en jaɓ keɓe mbi ko, taw tan a jooɗi mbiɗa a jaɓani safalɓe. Goɗɗo ar mo jiɗɗa ar wima an ka raciste. Taw noon on mo wiyata raciste ko on yiɗi yewdede, on biyeteɗo raciste ko on udditi, on biyeteɗo raciste ko on jaɓata, on biyeteɗo raciste ko on jaɓi yaɓɓede, on biyeteɗo raciste ko on warte, on biyeteɗo raciste ko on gues mum tete, on biyeteɗo raciste on wiya jeeyake leydi ndi. C'est important yimɓe mbatta haqqille. Mbasa haaldude tan, haal woy mbeɗa haal tan pour yo welma. Kono il faut toucher la vérité. La vérité ko won ko gonga. Par rapport à leur retrait, par rapport à nos problèmes, c'est qu'il y a nos camarades, il y a nos camarades qui sont complices de ce qui se passe parce que ça les arrange, parce que ɓe mbiye khayrt, ɓe mbiye marhaba bik, eɓe mbiye, kamɓe c'est des gens qui aiment la Mauritanie. Ɗum waɗi eɓe jaɓ cautionner cela. Ɗum waɗi noon, je le dis et je le répète. Et je l'avais dit, je le répète aujourd'hui encore. Mes respects, Bokar Oumar Ba. Wonno ka futur président am, ɗum waɗi sa ari tan, mi waɗat sali ham gas mi yawta. Donc, ɗum kadi ko hunde. Raisonnement mo kalti mo, mbatten haqqille no mbimon. Kalɗo noddiɗen, en noddatuɓe. Kalɗo noddiɗen, en noddatuɓe. Kalko mbaɗɗen, en mbaddatuɓe hen. Kamɓe cuusi waddi groupe aji maɓɓe taw ko safalɓe, mais hay goto witaɓe keɓe raciste uji. Kamɓe cuusi wadde dental maɓɓe taw ko safalɓe, mais hay goto suusaɓe wituɓe keɓe raciste. Kamɓe cuusi wadde parti maɓɓe taw ko safalɓe tan gon hen, en dokke récépissé, hay goto wita keɓe raciste uji. Mais enen, hay so tawi réunion mbaɗɗen, cabat goto so ari, wiye kaale tubankore mbel cabato en nan. Il faut que cette génération chasse, oɗo génération, il faut que paam kamɓe. Il faut que paam que chaque génération en jogui sa manière de lutter. Nous, on ne peut pas lutter comme Ibrahim Sarr no liggirto ni nden, on ne peut pas. Nous, nous sommes de la génération numérique, la révolution numérique, enen ɗum pottiɗen. Ɗum pottiɗen. Il faut qu'on essaye de s'accaparer, de s'approprier de cette truc-là, afin de pouvoir vraiment lutter par rapport e ko wiyete ko. Ɗo neɗɗo ene wawi wiide ka cali, tipo niye, mais ko kaltim ko hay goto ittata hen hay dar. Hay goto wawi hen ittude hay dar. Ay gon ko Allah jeeyi ɗum. Il faut que enen mbaɗen ko wiyete ko introspection. Hande so tawi neɗɗo haali ɗo phrase goto, njiya les intellectuels courbés, je le dis, des intellectuels courbés qui ont accepté de se courber, qui ont accepté de subir le sort, qui ont accepté aujourd'hui que eux, ils vont se taire. Ces gens-là, c'est eux qui défendent cette injustice-là. Il n'y a pas de plus injuste dans un pays qui se dit un pays islamique qu'on voit deux peuples. Nous sommes deux peuples. Tu vois, les gens disent, ouais, ouais, la Mauritanie est un. C'est pas vrai. La Mauritanie a deux peuples. On se regarde à des chiens de faïence. On n'a jamais pris nos revendications au sérieux. On l'a jamais pris au sérieux parce que les personnes qui sont nos interlocuteurs ne connaissent pas ce que nous vivons. Et ils vont partir vendre cela comme des marchandises pour en profiter. Il faut que yimɓe des fois, em njaɓa haaldude goonga. Si Maïmouna Alpha Sy me dit que le combat des Noirs est vendu par les Noirs, c'est une vérité. So tawi jamma 4 heures du matin nodde ɗon, on kersani ñamde, alyatimeɓe ko jeeyi. On kersani fende yimɓe sabu dañde hunde. On kersani ƴettude leñol mon jeeyon sabu wiyede onon jogui ko ñamɗon. Ngarton mbiyon jiɗɗen ko jam. Ngarton mbiyon sukaɓe joni paamani. Hol miijoton ɗo minen min ɓenni ɗon. Il faut que paam ɗum. Hol miijoton ɗo. Onon joginoɗon ko miijade goo. Minen hol jiilteɗo ɗon goo. Minen e 10 ndari minen pat mon. Ɗum waɗi en mbawa yaadude. Ɗum waɗi en mbawa yaadude. Parce que avec le numérique là, nous, on n'a plus le temps. On n'a plus le temps d'être dans des leçons moralisateurs de l'islam, de trucs. On n'a plus le temps. An, comment se fait-il neɗɗo o andi diine? O andu ko Allah wi, o andu ko Muhammad wi, o andu toñang. O yaɓɓa hen, o yilo jawdi. O yaɓɓata hen, eɓe gandi ko Allah wi. Kono eɓe ƴettat ko Allah ko e pawɗum to, eɓe ƴetta ko aduna ko eɓe nawa ɗum yeeso. Enen noon joɗɗen ɗon, enen pah, enen dog, enen, oɗon jooɗo mbiɗon, ma Allah change. Allah change antama ko mbawanɗa hoore ma. Ça, c'est une vérité. Allah change antama ko mbawanɗa hoore ma. Allah arta jaggu juuɗe mon, wi mon ngare darɗe, change anta mon ɗum. C'est à vous. Yo jaran mon onon ko ganduɗa ko, ko jarandu ko kamɓe haɓe ngone dans le confort. Yo jaran men enen jangga ha gonen e confort. Onon cikki ɗon, welani, alandi, il y a beaucoup, ndeysaan, il y a beaucoup, par exemple, je vais donner juste des exemples. Trois exemples. Mo ɓurim ɓe yawade. Walla mo dokkim ɓe respect ɓurtuɗo. Par ce que min neɗɗo, so mi rokkimama respect, mi wattat ma toñji. So mi ƴetti Debbo Lass, mi ƴetta Aissata Sidiki, mi ƴetta Michel, mi ƴetta Babacar. Ɓen rewɓe maɓɓe, ils ont épousé le combat. Ils ont épousé le combat. C'est important, yimɓe mbatten haqqille no feewi. Alaa ko ɓuri welde neɗɗo jippo, wona e galle mum, ngona oto ma, ngona e galle ma, ko njiɗɗa fof daña. Mais ils ont refusé de se dire que enen, en mbaawa wonde e welammi taw heddiiɓe nene caɗeele safar. A waawa ñaamde taw heddiiɓe nene safar. Aan aɗa waawan hoore ma fof. Won égoïste ko neɗɗo waawan hoore mum fof. Annde ene waawan hoore mum fof, yejjit heddiiɓe, ƴettu ko waawan ko naw ɗum dow. Ɗum ɗon, il faut que rapport uji mo njogiɗon ɓe e safalɓe won des rapports tranchants. C'est-à-dire ko njiɗɗon ko minen ɗum min njiɗ, ko darniɗon ko minen ɗum min darni, kono min njaɓta à chaque fois onon punta men. Min njaɓta à chaque fois minen tawtu mon. Te ko min tawtan mon ko fof ko jeyi amen. Neɗɗo noon jeyi mum, neɗɗo tawta heen. Hanndi, safalɓe en mbaaw ardi e wuro. Parce que en mbiyat enen, en ngona solidaire. En ngona solidaire parce que problème Aliya wona problème am. Jooni noon, en ngarat e wuro. Mi haalan mon, annduɓe maɓɓe no mbaɗata. Parce que quand tu parles une chose, il faut ko mbaɗa réfléchir. Woodi mo njeewɗa. Yimɓe noon cikkat minen, min ngarata, minen njooɗi, minen kaal pour haalde haala feewi. On a même pas le temps. Ngala on temps. Safalɓe jooni so ari, wiyam caɗeele gese ngoodi. Kamɓe ɓe nganndi de, kamɓe tooñi. Eɓe nganndi wona gese maɓɓe, alaa nde mbaɗata. Eɓe ngarata, eɓe mbaɗa concertation, eɓe njeewta. Ɓe mbi, "Banndiraaɓe, enen nganndi ɗee ɗoo gese en njeyaani. Enen nganndi ko enen tooñi." Kono kamɓe nde tawnoo eɓe mbaɗi koye maɓɓe, eɓe njeyaani ɗo, so en mbi arrangement tan, eɓe njaɓat. So en mbi arrangement tan, eɓe njaɓat. Eɓe mbeltoto e arrangement o. Te kamɓe njeyi fodde maɓɓe, eɓe mbelto e arrangement o, mbaɗen arrangement, dañen heen. E wallahi al azim ko noon eɓe mbaɗata. Ɗum waɗi noon, eɓe mbaɗa arrangement, gese ma mo ponnoɗa dañde, pecca e maɓɓe. Tawa aɗa anndi, an tu es dans le droit. Parce que on njii heen haa on njottii won nokku. Eɓe njottoo won nokku, procureur walla juge, eɓe mbiya, "Hey, vous avez tort." Ɓe mbi, "Ngare, yimɓe mbaɗa arrangement." Tawa eɓe nganndu to yawtata. Mi paa gooto ngarim salnde. Mbeɗa ara salnde, tawi mi paa o, om woy. Ɓe mbi kanko woni ceerno village o. Mbimi, "An woni ceerno?" O wi, "Eey." O wi, mbimom, "Ewa, onon mat gannde mon hanki ɗe natti woodde." O wi ko l'islam. Mbimi, "L'islam? L'islam yimɓe nen mbar mon, en koyni mon, Allah rokku mon yon kaɓ. Mbiyon l'islam, onon kon wartiiɓe. Kon wartiiɓe." Neɗɗo ganndal nafat so tawi a dañi caɗeele kuutoroɗa ngal ɗon ganndal. Kon ganndal moftetengal haa ñol. Ngal ɗon ganndal ko nafat. Ganndal ñolngal nafte tan uf, uf. Kon ganndal nafat yimɓe so jogii gannde kollirata en jogii gannde mumen. Kuldire ɗum. Une communauté qui n'a pas de moyen de pression, c'est une communauté qu'on va continuer à oppresser. Ɗum woto hay goto funtu mon ɗum. On ngala moyen de pression no dardiɗon, yimɓe continuat fiide mon. Et je vois à travers les réseaux, je le dis très sincèrement, moi en tout cas ça ne m'affecte pas. Mais je vois certaines personnes, par manque de tolérance, ke mbiyatma fof ke maɓɓe ngoni. Kala ke mbiyatma ke maɓɓe woni. Ils sont prêts. Dans le débat d'idées, quand les gens parlent débat d'idées, quand tu écris quelque chose, la personne n'est pas d'accord, il faut amener un argumentaire par rapport à ça. Mais tu n'as pas besoin de dénigrer la personne. Tu n'as pas besoin de cataloguer la personne. Tu n'as pas besoin de le dire forcément puisqu'il a dit ça, parce qu'il est avec ça. Mais an to ngonɗa, an biyo o ko oɗo wondi, an to ngonɗa? C'est la question que je me pose. An biyo o ko to woni, an to ngonɗa? Il faut que des fois, yimɓe eɓe njaɓ ko so yimɓe ngone hare, yimɓe fof ngonat sincère. Te ko ɓuri ko en heewde ala sincérité. Cette manque de sincérité à l'origine de tous nos échecs. Il est temps que cette jeunesse-là ouvre les yeux. Comme no mbimi, minen, min njahat minen mumni, min njahat min uddit gite men. Min njahat ko minen uddit gite men. Hol min tolni ɗo hannde? A sikki ma min ndewe neɗɗo, minen poɓɓan ɗum. Au nom de quoi? Neɗɗo min ndewrata ma geɗe ɗiɗi. Tu es honnête, tu as la foi, tu as l'amour du patrie. Hay sa wi kamen bay faluji min ndewat caggal ma. Mais jawdi ma, a meeɗa kamen waɗande haydara, est-ce que en haɗa men wuurdi? Gandal ma. Min meeɗa arde galleji ma, meeɗa kamen janngude, est-ce que na ɗum? So neɗɗo woni jontaɗo, yonta ko galle bamum. So neɗɗo woni milliardaire, haalis mum kañum nafat. Il faut que yimɓe e mbatten haqqille no feewi. Mais ça ne sert à rien. Wiide ho, ho, omo jogui trois galle, quatre galle, ko nafat ma. An ƴeew no mbaɗirɗa ha mbawa dañde ɓesgu ma. Parce que la dignité humaine, c'est de pouvoir subvenir aux besoins les plus élémentaires de sa famille. Ɗum wota hay goto funtu mon hen. Donc, so tawi hande enen gone wuro mo ganduɗa o en dokkaka fodde, il faut ko yimɓe daro. Darade nde noon wona darde tan mo ganduɗa o yiyeede, walla darde naneede, walla darde foɓɓineede. On n'a pas besoin de ça. Haɓteɓe cohlani, cohlani foɓɓineede. Enen gonani e foɓɓineede, ɗum ɗon yawtama. Bamma ko ni wiyete, Amadou Sam Polel, e ande kon ɓi taniraɓe, Demba Dia, ko nafat ma? Hay por naftama e oɗo monde. Rien du tout, ça ne te sert à rien du tout. À part t'endormir, enen ken yiɗɓe ɗanade. Parce que jamragal ngal fof ke koyɗol dañten ɗum. Koyɗol tan e teskuy. Jamragal mbiyetengol ngol, ke koyɗol tan e teskuy dañten ɗum. On appelle toujours les morts pour justifier notre résistance. Toujours les morts, may ko ɗum noddeten pour justifier notre résistance walla jamragal men. Au nom de quoi? Allah en rokku men gandal, en rokku men wonde sukaɓe, enen jonti, ɓen nde jonti nde waɗi. Kono hande kala mbiyo wiye en non noddoy Seydou Kane, mo ganduɗa ko duwaw poɗɗa ɗum rokkude. Aɗa noddoy goɗɗe e goɗɗe, mo ganduɗa ko duwaw poɗɗa ɗum rokkude. Hmm? Ɓen haydara naftama hande aduna o. Haydara. Génération garowo, eɓe ganda Seydou Kane en. Eɓe ganda. Ande génération hakkundere nde, mbeɗa wawi wiide 80 ha presque 90. Heddi ko fof ko nanal. Onon anduɓe ɓe noon, on gandi ɓe parcours uji maɓɓe. Ko nafat mon, nafat mon ko dardade ɗum ɗon, belma mbason yerƴude yan. Ɗum noon addan yimɓe darade e sur les causes communes, on n'a pas besoin de cataloguer les gens. Ɗo e jeeya, ɗo e jeeya. Une cause commune, tout le monde doit être sur la même ligne. Une cause commune, enen fof poɗɗen wonde e même ligne. On n'a pas besoin de sortir. Minimum, des fois, moi je me demande, est-ce que enen en mbawa ɗum? So, un seul jour, on s'oublie. Jejjiten koye men, un seul jour. Mbatten koye men ken yimɓe neya. Un seul jour, est-ce que enen mbawa ɗum? Pourtant, mbiyen de en kawri, hay so ko lawol gotol kam en meeɗi hawrude. Dental, dental, noddan ngel duuɓi e kitaale. Mbaɗen ɗum kam hay so lawol gotol pecce ɗen. Hay so ko lawol gotol tan, mbiye haal Pulaar e de hande ndenti peccima. E hande, c'est pas difficile. C'est pas difficile, je le dis très sincèrement, de pouvoir continuer à mener ces mêmes luttes. C'est plus facile encore. Donc, ɗum ɗon wonno ko jiɗnom ko wadde rétrospective. Est-ce que onon nanen? Parce que Jafar wima lam, wi kam on nanani. Est-ce que onon nan joni? Mi wawa nadde e deuxième point o. Onon nanem? Eyyi. Joni mi gasni premier point, mi natat mon e deuxième point o. Deuxième point o, ko wiide yimɓe jaggeteɓe ɓe, woti yimɓe jawata yejjituɓe. Les gens qui sont dans les prisons, ça doit être notre priorité. En potano ɓe yejjidde. En potano wadde sacrifié. On doit pas les oublier, on doit continuer à nous battre. Parce que hande ɓurɓe andede, kañumen jaltinte. Mais en waɗ woɗɓe gandaka. Mais en jogui nde ɗon softe en, e ngal ɗon cuusal darade, dardo yimɓe en goy. Kono eɓe gandaka, ɓen gona Aliya, ɓen gona Racine, ɓen gona Massamba. En mbawa wonde prison 2 ans, 3 ans. Parce que hay goto andaɓe. Ɗum waɗi noon, sen ngari, en ƴeewat mo andano, mo andaka ɓe, ko ɓen poti wonde priorité men. Anda ɓen, anda tôt ou tard ma jaltu. Parce que hande on oublie beaucoup de personnes e nder prison ngaji. Beaucoup. Mo ganduɗa hay goto anda ɗumen. Addanoɓe ɗon prison, ngala goytini ɗumen, mbaɗe déféré. Ngon prison noon ha ngon toon 10 ans, 20 ans, 30 ans. Ha jejjiti boom ko nannuno ɗumen toon. Taw noon nannunoɓe tan ko yaltude, dardade yimɓe ngam woytade hujjuji. Il faut ko mbattinen haqqille no feewi. E so côté la, Ça fait défaut parce que nous, so tawi yimɓe ɗiɗi njalti tan walla yimɓe tati tan, en mbaɗat poɓɓen tan hankkadi duttoɗen à zéro. Alors que mon heddiɓe nan toon hay goto haalanta ɗumen. Il faut que yimɓe mbatten haqqille. Mbatten haqqille e ɓen mo ganduɗa gandaka. Ɓen mo ganduɗa hande so jaggama, hay goto watta photo ji mumen profil. Hay goto watta photo ji mumen sur Facebook parce que ɓe gandaka. Yimɓe mo jiyat ɓe tan ko ɓen ganda taw noon, mon wonɓe less en mbaɗ un travail de titan. Kono so jaggama tan, jejjitama. Mbatten hen haqqille. Et je demande à la société civile mauritanienne. Mais il faut être neutre. Il faut être neutre. Il faut être neutre et sincère dans ce que vous faites. Il faut être une société civile capable vraiment de fédérer la Mauritanie. Parce que vous aussi, si vous avez vraiment, son mbaɗin ko ponnoɗon ko wadde, hande wona ni wayanno, parce que nous avons une société civile qui est au solde de l'État. Ɗum woni ko woni ko gonga. Yo won société civile bawɗo won fof, parce que financement ji mum fof, il faut ko mbaɗon mécanisme pour État jaɓan mon. Parce que on wona société civile dariɗo, darde gonga. Donc, la Commission nationale des droits de l'homme nous a toujours insultés. Et ils vont continuer à nous insulter. Et je vois ces vidéos que les gens partagent. Onon on jiiɗi naweede au niveau international, on jiiɗi naneede. Son mbaɗan booster wonduɓe e mon, on dokkan ɗumen doole. On dokkan ɗumen fodde, ha yimɓe fof ngandu ɗumen. Nu, neɓ gonirat hunde. Neɓ gonirat hunde. Neɓ gonirat hunde. Donc, on demande à tout le monde, parce que on, nous, hein, les Mauritaniens, surtout les Noirs Mauritaniens, personne n'est avec vous. Hay goto wondani mon de, il faut ngandon ɗum. Hay goto wondani mon. Wona les activistes africains, wona l'Union africaine, wona Nations Unies, hay goto wondani mon. On surtout ma onon ɓale Mauritanie, hay goto wondani mon, hay goto. Hay goto wondani mon. Vous ne pouvez compter que sur vous-même, sur votre courage, votre aptitude. Te hande sa yi la jeunesse mauritanienne, vraiment moi, j'ai beaucoup de respect pour cette jeunesse-là. J'ai beaucoup de respect pour ces étudiants-là. J'ai beaucoup de respect pour les Mauritaniens qui arrivent à s'en sortir. Vraiment, j'ai beaucoup de respect. Min, à chaque fois, so mi yimo, je me dis que malgré les injustices, malgré tout, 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 vous réussissez quand même à avoir quelque chose. C'est important. Vous réussissez à avoir quelque chose. Parce qu'un noir mauritanien, pour réussir en Mauritanie, il faut faire les bouchées doubles. Il faut se sacrifier immensément. C'est pas comme un Maure blanc qui peut réussir du jour au lendemain. Il faut yimɓe mbatten haqqille ɗum ɗon fof ko wiide mon ko discrimination, mais yimɓe mbattata en haqqille. Parce que won hen so dañi tan hankkadi heddiɓe jejjiti ɗumen. Ɗum waɗi mbimi les étudiants mauritaniens, sa yi hande Mauritel, quand tu vois cette jeunesse-là, tu as vraiment, a wawa haalde tan quoi, a wawa haalde, mais tu te dis que vraiment cette jeunesse-là, respect. Je le dis très sincèrement, malgré tout ce qu'on peut dire, mais respect à cette jeunesse-là. Hay dara on dokkaki. Kala ko dañɗon kon dari. Hay dara on dokkaki. Kala ko dañɗon ko onon darani koye mon. Donc, il faut que nous fédérons nos forces. Ballindiren, jaggindiren. Par exemple, hande, wayɓin Ba Bokar en hande, onon wonɓe ɗo e page am. Onon poti yaade page makko, mbaɗɗon abonné. Parce que aduna o ko révolution numérique quoi. Neɗɗo mo jiɗɗon portude fof, il faut que neɗɗo o ande. Il faut que neɗɗo o nawe dow. Il faut que neɗɗo o darne, wiye enen enen jogui mo kuldaɗen. Enen jogui mo kuldaɗen. Daroɗen. Heddiɓe ko dañat ko emen. Enen bandiraɓe men mbawa ɗum dañde men. Ngan sa noon hasdagal naati. Ngan sa ko hasdagal natat, wol ngañum tumaka. C'est important yimɓe mbatten. En waɗi yimɓe kalantaki e kalanta hay goto yo wallu. Min mi haalanta hay goto yo wallam. Mais mami haal heddiɓe mballe, mbatte maɓɓe haqqille. C'est la même chose, goɗɗo ne haalan goɗɗo, mballe, mbatte maɓɓe haqqille. Parce que hande kamɓe joguiɗen. Hande, moi je le dis très sincèrement, avec tout le respect que je vois à l'ancienne génération par rapport à tout ce qu'ils ont fait. Mais hande, kam yawtama. Il faut que yimɓe jawta, eɓe jawtama. Taw tan onon patton développement mon. Ke Mamadou Samba Diop Murtuɗo, ke Seydou Kane, ke Yerodor Diallo, ke Tijane, on, so welama, goto mon yo ya galle mum, gandon on gonta développade hay ila yawmi din. On développetake de. Ɗum kam so welama gandon ɗum ala fijirde, ala haydara. Taw tan développement mon patton ɗum ke maayo, on développetake. Donc je vais terminer par là pour notre manif du 10. Manif 10 o. Bandiraɓe wonɓe diaspora, onon ñaaga yon ngare keewal. Bandiraɓe wonɓe diaspora, onon ñaaga yon ngare keewal. Bandiraɓe wonɓe diaspora, onon ñaaga yon ngare keewal. Njalten, kawren enen fof Trocadéro. Trocadéro à partir de 14 heures. Yimɓe fof kawru toon, mbaɗ muɓɓal. Mbelma yimɓe nganda kam Murtannaaɓe nen nodda. Par ce que nganndu toon, le message est passé. Les autorités mauritaniennes, ñanden seppo men ngo, eɓe nani ɗum, par ce que ils ont déplacé la police, waɗi dispositif mawɗo. L'ambassadeur waɗi yindiri e les autorités préfectorales de la France en disant que eɓe njiɗa Murtannaaɓe dokke autorisation en jotto ambassade maɓɓe, en jotto ɗon e ambassade o. Te kamɓe français ji eɓe namto ko ambassadeur. A sikki ambassadeur ma wi yo rokkir autorisation yimɓe en ngare, en ngare makko, en ngare makko pour en manifeste. Par ce que enen manifestation wimon tant que enen mbaɗ ɗum ɗo manifestation, en mbatta pression, en mbatta effet. Mbaɗen hande manifestation, joɗeɗen duuɓe kital en mbaɗani. Il faut qu'on multiplie les actions. Il faut multiplier les actions. Et ça, je le dis à toutes ces personnes-là qui se disent qu'aujourd'hui, ils ont une tête pensante. Vous ne pensez à rien. So tawi on mbawa maintenir le cap, à pouvoir continuer à multiplier les actions. Il y a beaucoup de canaux. Organiser des conférences comme Mahala men. En waɗ conférence mawɗo mo ganduɗa on foti ɗum organise. Ba Bocar en noddat. Organiser des conférences en Belgique. Onon, pourquoi minen on noddata kamen? Woɓɓe nen nodda men leyɗele gaɗe. Pourquoi on mbatta conférence noddon kamen? Mataw ko bon bon fof kam minen jogui gandal e seeɗa e komin mbaɗata ko. Mbaɗe multiplier les conférences, les sensibilisations, les sittings, les tracts, les lobbies. On appelle tout le monde autour de nous pour qu'aujourd'hui qu'on termine ce combat de 30 ans. Il faut que yimɓe miijo aptitude goɗɗo. Moi, par exemple, aujourd'hui, autour de moi, alhamdulillah, j'ai un cercle restreint. Je suis le général. On jiimoɓe. So wimoɓe yom dartan, em darot. Il faut que mbatton en haqqille no feewi. Il faut que mbatton en haqqille no feewi. Il faut que neɗɗo fof dañ yimɓe mo ganduɗa ɓe ɓeɗo. Sa darima tan em darot. Sa wulli em ngulla, sa deƴƴi em deƴ. Te mbatta ɗum ko yimɓe suusɓe. Wonta hen jiltoɗo mburu, walla jiltoɗo wottiyaɗo, walla jawɗo, on wawa hen wonde. Eyyi, on wawa hen wonde. Mais j'ai des soldats, so mbimo 7 heures du matin eɓe dari e pad. 7 heures du matin. Ƴette, ƴetton, pawe, pawe. Il faut que yimɓe dañ wayɓe noon. Mais combat o ha waɗe tan e communiqué. O mbawa wonde ɗo tan communiqué. Hande min meɗi noon wiide pour lancer une peau de banane. Ɓeɗon wiyete pour lancer une peau de banane, aux gens de la diaspora. Mi o onon son mbaɗi communiqué, Murtana mbaɗi communiqué, ko nafat. Mu kaldo toon. Onon e Murtana, holɓen kaldo toon. Donc, il faut que yimɓe ƴeew stratégie ɗum mbatte noon. Il faut que ƴewtoɗen ɗum. Par ce que depuis kenen mbaɗ, wonken ngala. Ken ngala ko woni, il faut que cuusen des fois affronter ko jaggeede. Il faut que cuusen des fois fiyeede. Il faut que cuusen des fois ko men kaɗi ko ngannduɗaa ko enen njiɗi ɗum. Il faut que yimɓe cuus ɗum des fois. Kono mbaawa wiide onon kaɓe taw gofo e mon yiɗi ko costume e cravate. Gofo e mon yiɗi ko haalde français. Gofo e mon yiɗi wiyeede ni, ouais, on va faire comme ça, ala ɗo. Des fois, il faut utiliser manière mo ngannduɗaa o e njiɗa ɗum, yimɓe mbaɗa ɗum utiliser. C'est ça la vérité. Heddo noon ene waɗi yimɓe ko wiyoɓe stratégie haaltaake live, haaltaake TikTok, kañum ko les neɗɗo waɗat daro. Daro wi min de mbeɗa pari. Minen komin mbaɗat ko minen nganndi, jibnaaɓe men njiɗa ɗum. Minen nganndi ɗum. Min nde ngonimi nde Mauritanie haa njaltim. Nde njihim nde ko nden nganndimi nenam ɗaanim. Est-ce que oɗon haqqe mbeɗa waawa ɗum difaade? Min mbiti mom tan ko yaaf. Debbam la même chose. Mes enfants la même chose. Mais hunde wodat ko jaranma. Wodat ko jaranma, kono an jarnanma hay minute goto, gacca debbo ma, gacca ɓiɓɓe ma. Te aɗa andi ɗum ɗo ko onon fof ndendi. Il faut que des fois qu'on essaye, comme mbimni, qu'on essaye de s'oublier, de faire taire nos égos, de faire taire nos privilèges afin de servir la communauté et de se sacrifier sans pour autant mesurer, calculer les mesures qu'on a fait. Hande, je vois des avocats, des jeunes avocats, mo ganduɗa, je parle avec eux, ke mbaɗat ko. C'est d'une importance capitale. Mais ils étaient formés parce que maître Fatmata Mbaye en, en mbaɗi préparé relève o, boyiji nen ngar, plaidoyer nen dog, en dari, ɓen en gandaɓe, il faut ko gandonoɓe. Mbatton e maɓɓe haqqillaji. On a besoin de tout le monde. Les médecins là, ganda c'est des brillants médecins, hewɓe mon gandaɓe. Ɓen fof en poti andede. Il faut ko dañƴiɗen ko kuldaɗen. Taw wona tan on discours creux, on discours revanchard, on discours de victimisation. Taw komin kalat, komin pawat ɗum ke gandal. Min pawat ɗum taw ko ganduɗa hay goto ittita ɗum. Est-ce que on jii, mbimon, est-ce que on jii, kalanti mon ko, au niveau des guerres, des réseaux sociaux par rapport à l'écriture, est-ce que on jii, jaltine kam poste goto mo ganduɗa ne mbayni hewde chaîne uji arabe ɗi e nder Mauritanie fof ko safal. Seydi Allah e Mauritanie fof ko safal. On jiyani affaire Oumar, Oumar o waɗa. Hay goto mon yiyani ɗum, en mbaɗani ɗum hen. Ça passe inaperçu. Ça passe inaperçu. Ɗum noon, c'est la faute de nos journalistes. Certains qui se disent des journalistes, c'est vrai, c'est votre faute. An caɓato wima, min, je fais la promotion de ma communauté. I an haɗma wadde promotion communauté ma? Kañum jingere wodat tan, neɗɗo hen sa a jingat. A jingat, jingere wodat. Parce que comme ne mbini subal, no mbaɗen ni, moi, j'aime beaucoup ça. Mbiɗa yiɗi ɗum. Sa tawi yimɓe mbedda, mo tawɗa ene wadde, mo ganduɗa o roof ɗum, womera gas, mbiya ko rendin mon. Ande an wonɗo keɗɗa. Il faut que yimɓe e mbas wiide à chaque fois, "Oui, je suis neutre, je suis neutre." Qu'est-ce que ça vous sert si vous êtes neutre? So neutre ko servirat mon. Si on vous dit que vous êtes juste, holɗum nafat mon? So tawi ɓiɓɓe mon nen pied, mbawa janngude, mbawa ɗannade. Ko nafat mon? Wiyete kono annduɓe, taw on mbawa bom hay wadde recruter neɗɗo goto pour dañ liggey, on mbawa. Hay wadde recruter neɗɗo goto, on mbawa. Wiya, "Oui, hey, ces gens-là, ils aiment l'unité nationale." Quelle unité nationale? On ne chante pas l'unité nationale. Unité nationale, neɗɗo wuurat ɗum. Il faut que yimɓe en jaɓ ɗum. Sur des questions de fond, on doit positionner anndu men. Sur des questions mo ngannduɗaa, ala fof ken ngala e aduna, mais on manque d'organisation. Ala fof ken ngala, mais enen manque d'organisation. Te sukaaɓe mo njawton ɓe, comme no mbirim ni, sukaaɓe mo njawton ɓe, kamɓe hannde eɓe njotti, ɓe njotti ɗo. Pa goto no wirim ni, pa o wi min de njawɗe comme nawo, comme nawnowo ɗum ɗo, comme joftiyowo, payim ko gallam, ɓiɓɓam nen paɗam. Mbimi ala pa, an kay a fadat ko min, minen fof min payi galleji amen, o wi mbeɗa bonnedi. O wi mbeɗa bonnedi bandiraɓe. Mbimi ala pa an, ngannduɗaa ko ɓesgu ma. No mbiteɗa ni papa, hay sa hecci kam. Min so wi gallam, noon mbiten papa. No jaltinirta ni dépense, min ko noon jaltinirtimi dépense. Donc wi kay joni an daɗ kam e duuɓi. Kono bonneɗa kay ala wiide min ne mbeɗa yawni mbeɗa nawon ɓikkoñam. Ɗum kay bennaɗa gal ala he. Donc il faut que yimɓe des fois eɓe nganda que nous, nous sommes des responsables. Min gona sukaaɓe, on a des responsabilités. Minen jogii ɓesngol amen, minen jiɗ, minen gañ. Ay heen sa noon yimɓe cikat minen, min jiɗta, min ngala metti ɓerɗe, min ngala haydara. On se victimise pas, ça c'est vrai. Mais kala ko neɗɗo yiɗ, minen jiɗ ɗum, mais heen sa minen mbaawi yidde hun taw min dañca. Min mbaawi yidde hun taw min dañca. Parce que posture amen rokkan ɗumen kamen ɗum. Haala men rokkan kamen ɗum. Ɗum waɗi mbi mbeɗe yaw. Mbeɗe yaw ɓeen, eɓe nganndi. Mbindat dow, ndutto les, mbinda mbi kam, non, ni, ni, Nafgagal ala heen. Kalta ko dow, haal ɗum les. Kalta ko les, haal ɗum dow. Min mi wona neɗɗo, gonɗe nafgagal, kala ganduɗo kam en andu ɗum. Tous mes amis le savent. Kaltim ko mi haala tan mi yawten. So mbeɗa e hunde, yimɓe fof njiyat kam en. So mi ala e hunde noon, hay goto wawa kam en nannude. Hay goto. Donc il faut que yimɓe e mbatte hen haqqille no feewi e ko wiyete ko. Donc le 10, mbaɗe feere jalton, dañon baraji. Mbaɗe feere jalton le 10, kawren Trocadéro, mbaɗen moɓɓel men, ande enen ngoodi. Te so ɗum yawti, les organisations, hande ko jiim koye affiche aji, mbi mataw kay ɗiɗo organisation ngaji fof ngala e France. Ɗiɗo organisation fof nene France, hay goto ma watta, kam fof keɓe jooɗi. E il faut les pointer du doigt, way. Kalden gonga. So tawi vous pointez du bois l'État, nous on vous pointe du doigt. On vous pointe du doigt. Organisation ɗiɗo fof gooto. Yimɓe koro dañde hunde pour en jah jaɓɓal. Koro dañde jaɓɓal moƴƴal. Ɗiɗo organisation ngaji ala ko nafat. Min wi. Min wi. Mbatten en haqqille, mbatten en haqqille no feewi e ko wiyete ko. Par ce que enen, comme no mbirim ni, dardoɗen. Eyyi, dardoɗen yimɓe mbat. Hande sa yeehi, somi gasni ɗo joni, komi mbaɗo live TikTok. Par ce que tout simplement, wonɓe TikTok, message uji, min, j'ai réussi à envoyer le message rapidement, exponentiel. So goɗɗo waɗi ɗum, goɗɗo waɗade, wona tan ko bouche à oreille, joni joni gas. Donc, yo yimɓe mbaɗ noon, yo yimɓe mbaɗ noon, mballodiren, gonen gooto. En mbawa tan wonde gooto e manifestation, sen kalden woya e manif, alo woyi Ousmane Kane, e manif en woodi, est ce que mbeɗa wawi wadde en inde mon? E o ira, e o manifestation ne woodi, e o mbeɗa wawi wadde inde mon? Non, non, non. Il faut que vous organisez, soit vous êtes ensemble ou bien vous perdez. Gasi. Ɗum won gonga, il est temps que yimɓe yoɓe kalda on langage de vérité. On mbawa wonde ɗo e France, ɗiɗo organisation ngaji fof, kolo ɗon wadde hunde. Wawa wonde. Gueɗe ko ɗiɗi gonata. On gonani e gonga tan, walla gofo e mon en yiɗi erdade. Gasi. Te on noon la responsabilité ko sukaɓe mbaɗ ɗum. Organisation 560, hay organisation goto wawa wadde activité durant une année, trois activités. On organisation ko nafat. Surtout tim noon wiye yimɓe woy, ko yimɓe won garta. No yimɓe garira so tawi onon ngala jaɓɓal fodde wurnude ko gonton ko e dow mum. Il faut ko gurnon ɗum, yimɓe mbattu mon tawde, mbatta wadde s'approprier la chose, mbiye ko hen jeeya darno ɗum. Kono mbawa goo fof ƴetti comme no oɗo wine, goo fof ƴetti récépissé mum waɗe frigo ha frigo, ha fuuɗ, so yalti tan tawat ko manifestation. Wawa wonde. On dañi récépissé. Mbiɗon goyontoɗon ko caɗele. Il faut ko ɗum ɗo won ko nafat. Haydara nafta so tawi aɗa innire inde, inde nde ɗon tabitani taw yoltude hujjuji ɓen mo ganduɗa ko wonɓe caɗele. Donc, ɗum ɗon kadi mbeɗa yiɗi yimɓe mbatten haqqille no feewi. Il faut qu'on change de stratégie. Il faut que change en stratégie. Wiide ala minen kersema Samba, minen kersema Demba. Ɗum ala ɗo. En gonde hunde, en gonda tan e gonga. Kono haalda ɓoy tan wiye sukaɓe de puɗɗima haalde, kam de ke bonɓinedi. Natti wodde. So yimɓe ndendu hunde goo fof en fooɗ pour yimɓe ndenda. Respect wodat ɗon de kono âge ittama. Âge o ittama ko respect wodat ɗon. Par ce que neɗɗo sa yiiti, tu as des aptitudes de diriger des gens. Il faut avoir cette humilité de savoir que ɓen mo ganduɗa en keɗoma, ɓen mo ganduɗa en dardi e ma, ɓen mo ganduɗa hande sa haalama kaale, ɓen ɓurma andude ko yaate ko, il faut être très modeste. Il faut ko gusta hoore ma, ganda wona haydara. So yimɓe en keɗoma, gusta hoore ma, ganda tu n'es pas au-dessus de tout le monde. Tellina hoore ma ha yimɓe mbawa hejje ma, mbawa famdum, mbawa darna ɗum, mbawa jokkade ma beele en dañ ko ganduɗa ko en nafa yimɓe fof. Min de wimama sur la cause commune, je suis prêt à être Baye Fall. Kala ko toon ten ɗon, mbeɗa pari rondade sur la cause commune. Je ne suis jamais sur la cause d'une personne. Min mi wondata e neɗɗo. Gondutima he ko kaɓanteɗen ko. Ko neɗɗo mo wondata e mum. A wawa kam wiide haydara mo wondema. Gondirten tan teddungal. Mais ko ndendiɗen ko, mi waɗat hen beccam, mi waɗat hen doolam, waɗat hen gandalam, waɗat hen dardam. Go fof e men yo miijir noon tan daro. Te so yimɓe ndendi hunde, walla joni neɗɗo arɗo, an a sikki min neɗɗo so ari ɗo, ƴettima Samba, a sikki mam Dia, pourquoi mbeɗa jaabo? So mi jaabima kay mi dañ bakkar. Kanko o no ƴetti. An ƴettiɗo mo noon, an a dañi bakkar zéro. A waɗi, a dañi bakkar, cikkaɗa noon woni mo mballoɗa taw ko an a ƴettide bakkar a fawi dow ma. Daroɗen, dardoɗen. Donc, je vais écouter le live taw ala natoɓe. Joni, onon wonɓe diaspora, onon mbisim. Sohlani ko onon mbaɗ live. Onon mbiyaɗon yon telle terrain o. Wonɓe diaspora, noddaɗon yon telle e terrain o. Ngaron. Ngare ɗe telle ɗe, ça ne sert à rien de faire de la. Sen njiye ha toon, mbaɗen live uji. Telle ɗen e terrain o. Ngaroɗen, daroɗen, dardoɗen. Parce que oɗo si yawti, il faut réfléchir. Les Ousmane, les Lam, il faut réfléchir à d'autres plans d'action. Il faut réfléchir. En mbawa tan mbimon wonde e faddi hitande e hitande lawol gotol. Hitande hinade lawol gotol. Il faut ko yimɓe jawtu ɗon. Il faut ko yimɓe jawtu ɗon. Donc hunde noon fewjete. Eyyi, mon winoɓe ɗo, eyyi, minen lendi. Merci beaucoup, Baba Mangane. Mon winoɓe ɗo, minen lendi komin liggotoɓe. Lendi min ngala tan. Joni kam on mbaɗnama weekend. Joni kam weekend. Ala alibi, weekend noddama. Sa andi tan noon a ara, minen ñaaguima saabu Allah. Sohlani kaɗa haala ɗum, sohlani kaɗa winda ɗum. Deeƴ tan. A arani, deeƴ tan. Il ne faut pas saper notre esprit de groupe. A arani, won galle ma tan, ñaama, njara. Eyyi, walla aɗa jogui priorité, yah. Kono minen priorité amen ko ɗum ɗo. Goto fof ene jogui priorité, yo respecte tan priorité amen. Kono wiide kam en ɗo, onon mbawno wadde ni, onon mbawno wadde ni, hande kam weekend ƴettama. Wiyama samedi, 14 heures, yo yimɓe ngar pottu toon. Saɗa yaha haare a paras. Kono a wawa yaade haare aɗa miijo wotti yaade galle mon. Ɗum wawa wonde. Donc, on se donne rendez-vous en wul noon, mais général joni kañum yiɗa ko wuli ko. Aissat Sidiki, Seydou Ba. On te doit beaucoup de respect. On te doit beaucoup de respect par rapport à ton engagement, ta sincérité, ta fidélité, ta générosité et l'engagement que tu es en train de mener au jour le jour. Étant femme, une aimante, mère de famille, on te doit beaucoup de respect, je le dis. Min ñagontoma tan ko juutde balɗe battan moƴƴ. Kala mo yettanma minen mamin jettuma. Te yo yimɓe gandu tan aɗa jogui yimɓe wonɓe e serma ha yimɓe mbaɗ, kankido tan ha mbi en kaale ma ko wona noon. Saabu hande il faut que yimɓe dare. Kala memɗo neɗɗo amen ko minen memɗa. Il faut que yimɓe mbatta miija ɗum. Kala memɗo neɗɗo amen ko minen memɗa. Hay goto accittama hen, an a wiyaka ya jaab ga. Hay goto wiyatma ya jaab. Yimɓe ma nen ɗo ma jaabani. Ayi las ñokkan ko waɗat ko. Ayi ko ɗum won fodde, ɗum won darade. So neɗɗo ma, ayi min, je n'ai rien contre une personne qui ne me connaît pas. Neɗɗo mo anda kam waɗ commentaire. On, je n'ai rien à te dire. A meeɗa kam andude. Te ko ɓuri hen hawnade, waɗoɓe commentaire. Et ils sont même pas ton ami. Hay goto ma wona sehil ma. E meeɗa ƴeewde ko mbatta. E meeɗa darade ko mbatta. Mais se ɓe jii contradiction tan, an yimɓe en kalma tan, eɓe ngara e bindaji maɓɓe navigueji eɓe njaha. Min, neɗɗo mo anda kam so haali am hunde, c'est pas grave. Mais naafigo, aɗa andi holon won naafig? Won naafig ko ganduɗo ma o. Neɗɗo goɗɗo waɗe ma commentaire. O wima ko gonga, ko naafig, parce qu'il te connaît. On se connaît très bien. Wona virtuel. Moi, je ne suis pas dans ces considérations virtuelles. Ala, ala. On comme jabta. Il y a des choses que je ne vais jamais accepter. Dans ma page, ça arrive. Tu as le droit de dire ce que tu penses. Mais ngala e page am, ngara aɗa yennam. Mais ɗum ɓoccinagal ɓurta ɗon. Ɓoccinagal toon tan haaji. Mbiya kel woy, les gens ne sont pas tolérants. An ngala e page am, mi waɗma toléré, ya winde. Walla wiide réseaux sociaux, neɗɗo fof en, ala, wona gonga. Réseaux sociaux, wona yimɓe fof ndendi. Wona yimɓe fof ndendi, goto fof en jogui no gérdirat page mum. Donc, Aissata Sidi, minen ñaguinma Allah, je peux ne pas te plaire, ça fait partie de la vie, mais tu dois me respecter. Tu peux ne pas partager mes avis, mais tu dois me respecter. C'est ça le monde. C'est cette tolérance-là qu'on doit imposer. Parce que wawama waɗande haydara, wawa kam waɗande haydara. Mais teddungal yo won hakkude men. Hay so nos positions sont, min hay goto yiita kam mbeɗa wadde neɗɗo c'est politique. Min hay goto yiita kam mbeɗa critique neɗɗo sa position ma. Jamais. Attaque personnelle, hay goto yiita kam mbeɗa waɗa ɗum neɗɗo. Je ne vais jamais attaquer une personne. Ɗum attaque tam. Mi wattama attaqué, mi wattama dénigré, mi wattama, mi ƴettata ko. Te wallahi won ko min nganndi. Wallahi won ko min nganndi. Mais min nehiraaka hon noon. Min nehiraaka hon noon, alhamdulillahi rabbil alamin. Te hay goot min kulaani. Hay goot min kulaani. On ne craint personne, mais on donne du respect à tout le monde. Donc, mbattindiren haqqillaaji. Seydi Bari Daawuda, mi weltiniima no feewi e o j'aime uji mbattaɗi. Aan de ka pullo, baɗo dow, waɗ les. Eyi, jooni noon, yiɗɓe naatde, vous avez 5 minutes, kala naato 5 minutes d'intervention pour marche men garoowo, inchallah. Marche men garoowo samedi, samedi, banndiraaɓe, samedi, yo message o yah, samedi. Ene waɗi goɗɗo jowolnaajo, wiyetee Baaba, lui, il est toujours dans la culture. Mais ko neɗɗo mo ngannduɗaa, kala ko waɗa, o waɗa ɗum partagé. Il est de Jowol. Mi anndaa innde makko noon. Min mbeɗa ƴeewa yimɓe fof, mbeɗa ƴeewa yimɓe ko mbaɗata ko fof, mbeɗa anndi. Heen sahaa omo heewi arde e marché ji, so tawi pinal en nodde, o yiyete heen. Anndaa fof no wiyetee. Mais kanko kala ko waɗa, vraiment o arat. Okza. Sa ko équipe am jeyaa noon. Ñande, c'est lui qui ramassait bidon ŋaaji ɗi. Ene waɗi goɗɗo kadi mo ngannduɗaa ko Jaha. Jaha ñanden kala ko woni ndiyam kanko soodi. Wallahi al azim al karim, kanko woni ndiyam kanko soodi. Wa alaikum salam. Donc, banndiraaɓe, boy an, mi ƴettima am de, Za, Lamido Mawya, mi ƴettima. Kono mi anndaa pourquoi arani. Lamido Mawya, mi ƴettima am kono arani. Moulay, je te salue, maa ngi lay nuyu bu baax. Moulay, l'homme des États-Unis. Moulay, yëngal. Allo. Salamu aleykum. Des soldats sans salaire. Wallahi, min kaɓama gilta Mawuya. Wona jooni min kaɓa he. Gila réseaux sociaux ala. Ɗum war ka wiɗma, ɗum war ka wiɗma ka soldat Za. Za, ñande mi yima waɗ win message Aissata Sidi comme jalɗa reedam mus. Mbiɗa Mauritanie daban mi oɗo Za ka wala ko woni. Ala, minen min kala tan gonga. Ɗum Allah addini min, ko mi almu Baye Niass. O wala gonga, o wala gonga. Ala, minen ko mi almu Baye Niass. I, o kadi almu Baye Niass, on mbaɗa Baye Niass wi ko nafat. Ala, Baye Niass, Baye Niass telline min ngari ko famminde yimɓe ko yahre aduna ko. Baye Niass o Onon ay, ɗum ɗon sen naɗo, ko Mouhamed famminani, neɗɗo wawa ɗum famminde. Ala, ala, Mouhamed kay wonko woppi a he. Woto wi ala. Ha? E wonɗa haal, haal. Prépare ɗa. Wallahi, non, il faut ko hankadi yimɓe organise o no feewi hankadi. Minen ko hankadi ko o fond min jeeyi, yimɓe change stratégie, yimɓe change fof. E manif o, c'était bien, wallahi, qui était devant, machallah, waɗi fof, Yallah yoɓ moƴƴere, annen Yallah hokke ko umme ma, ha ƴetta relève o. A faami, yo yimɓe ngar, ñande won double. So yimɓe dañi, njalta kadi manifeste kaala. Goonga. Par ce que aɗa, enen ko dañcen ɗo en ko wonɓe e leydi men to dañata ɗum. Ay, so puɗɗiima haalde, metti mumen piye, réseaux sociaux coupé, taw ngala, ala téléji, ala radioji privé, ala fof. Wallahi. Mais enen kam, Allah hokki men ne waɗi réseau, ene waɗi fof, ene waɗi kadi. So on mbaawi kadi dañde télé ne ara France 24 walla ko wayi noon, ƴewtoɗon ɗum kadi aussi ara. Ma ƴeew, ma ƴeew, mam, inchallah. Walla. Ɗum kadi. Inchallah. Aissata Sidiki, il faut ko ara. Ngol ɗo, il faut, so arani, il faut ko mi yaha galle maɓɓe, mi addiyam. Non, Aissata kañum ko, Aissata kañum. Ala, ala, o wayri arde, o wayri arde manifestation, o wayri. Ala, ala, ala. Ah, non, o wayri arde. Tan ko jogii doole, deeƴ, deeƴ, deeƴ. Ala, ala. Mbima koor kadi, oɗo koor année passée mbaɗi manif o arani. Intouchable. Za, Aissata intouchable. Ala, non, minen ko no gonga no Allah tellini min ni han. Wona gonga. Aissata hay so arani, doole makko nen ɗon, hay so arani. Eyyi, doole makko, mais minen min jiɗi ko yiidemo, min jiɗi yo ar, o won ɗum ɗo, min jiɗi yiidemo, yo ar. Mo ar. Yo ar. Kumbis Diop. Ewa, inchallah, o ar. Inchallah. So arani kadi doole makko enen toon. Ewa, inchallah, wallahi. Rendez-vous tan, le samedi. Rendez-vous samedi, inchallah, rabbana, wona 14 heures, non? 14 heures. 15 heures won départ. Tinno mbaɗa feere téléji ngara walla TV5 walla ɗum ɗo ji ayi. Ɗum mbaawa yiyeede aduna. Won mo nodditi, mam wi oɗo pa, il faut que eɓe ngar, inchallah. Mbeɗen. Inchallah, wallahi, a jaaraama annen, a jaaraama no feewi, wallahi. Sam, équipe am o, on ji wonnooɓe yees, eɓe ngarat de. Wallahi, non, minen, he, minen ngon sécurité ma ko minen assure ɗum. Ɗum alaa problème. Za, ne jimne vidéo ji onon ndari, mbelti. Jeecim caggal. Wallahi. Aha. Min mbeɗa jogii ɗo. Wallahi. Aissata Sidiki kadi mam noddu ɗum sécurité mum kadi ko ala problème, no min sécurise mani, no min sécurise ram. Wallahi, Allah rokki en taweede. Inchallah. Amin, wallahi, Seydi Gaye, a jaaraama no feewi. Merci, Za. Weltinima. Ewa, merci. Wallahi, merci, Seydi Ba. Gaye, Gaye. Merci beaucoup. Ewa, merci. O heerti. Ronki yaltude. Mon grand. O kadi ke soldat ji jeeya, soldat ru jam. Mon grand, no ngorɗon? Wallahi, yettere Allah. Oɗon celli, oɗon cuuri. Tranquille. Ewa, ça va? Tu es là ou tu es à Bordeaux? Non, je suis rentré le mardi hier. Ouais, parce que mi jogii rendez-vous hannde médical, hannde e janngo fof quoi. Ah ouais. Mais je suis en train de voir aussi pour revenir, inchallah, le samedi, comme ko 14 heures. Faali tan arde. So mi dañi train law, inchallah, voilà, je vais venir directement sur Trocadéro ga. Ok, soldat ru jam jeeya, ay, boy jam jeeya. Non, minen ko an woni général amen, ɗum mbimi joni joni, mbi minen ko caggal ma min ndewata quoi. An woni général amen, tu nous donnes le courage en fait. Oui. Donc, comme ko mbiyami ko tan, kañum dal, y a rien. Kañum hay goto fotani falde ni nodde, walla fotede wiyede ni partage. Kañum ko c'est un combat pour nous tous. Wona min, wona an, wona goɗɗo, ko enen ɓe fof hannde. Parce que hannde, kala men, kala memaɗo ko enen fof mema. A faami? Donc là, on peut pas dire kaari ar walla wota ar. Non, non, non. Dañde fof yo ar. Te yimɓe ne cohla, comme ko samedi wiya, samedi kam, 14 heures, neɗɗo wawi ɗaanade ha midi. Fina. Ara taw tan, comme ñanden, 7 heures du matin yimɓe ngar toon, noon tan. Oui. Kañum hun, paɗɗa, arat paɗa. Ay, kañum hun, yo jaran ma hun. Moi, min ɗum ɗoɗa. Wallahi, c'est vrai. Ñanden, won namde naro kam, wi kam, onon kam, mani ngarɗon toon? O wi, goto men ɗam, mbi min, min de ngarmi ɗon tan, mi Aliya. O wi kam, mbaɗi Aliya ɗon waali, min waali. En wawde. Subak law kay. Non, wallahi, non, non, mais c'est bien, c'est bien. L'essentiel kam, ngol laawol aussi, yimɓe fof ne nodda e keewal, a faami? Mbaɗo fof, wallahi, ngare, sabu Couture haydara bonanta mon, ngaron, yimɓe ngara ko poti waɗde. A faami? Yimɓe koota e dow jam, ngara e dow jam, koota. E comme no waaji o wini kadi joni joni, surtout la dernière fois, min ko ɗum wonno suggestion am, mbimi ko, il faut qu'on voit cette fois-ci. Ayi, minen la dernière fois, là, on avait quelqu'un, je sais pas si tu as vu la vidéo qu'on avait fait pour la conférence. Il y avait quelqu'un, c'est lui qui couvrait ça. Directement, il a mis ça sur sa page YouTube et tout. Mais tu sais, on était à 1000 personnes sur TikTok. C'est El Hadj qui avait la couverture. Ay on, El Hadj, ayi El Hadj. El Hadj, ayi moom. Minen ngarti, o addi oto. Joginooɗo ɗo, 1000 TikTok, direct. On était à 1000. C'est bien. C'est bien. En waɗi yimɓe, sa wi ɗumen mbaɗ tan, ndarot mbaɗ. Kañumen cohlaani yiyeede, cohlaani ƴettaade, a wiyat mbaɗ tan mbaɗ. Za en fof, sa wi ƴeewnde yimɓe ngasnde, won hocci butelaaji, won waɗi. Ko noon yimɓe mballondirata. Eyi, mi hokkuma anecdote gooto, mino. Wona gooto instant, won policier, won gooto e policier ji gonɗo toon ne haɓatno e amen, ne dogdatno amen, haɓatno e amen, a faami? Aɗa anndi pourquoi après il m'a respecté? Parce que j'étais en train de ramasser tous les bouteilles mo yimɓe mbeddorno les ɗon. O watti o hokkiri kam passage, o wi kam, "Yah ngartu." Mi wi kam, "Mais monsieur, mais bravo." Mbimi, "Qu'est-ce que vous pensez que nous, Mauritanie, on est très civilisés, hein? On n'est pas." Mbimi, "Là, si vous voulez, vous nous tapez, vous faites tout ce que vous voulez." Mbimi, "Minen ko min fiyaɓe haa mayde yani amen Mauritanie. Ɓerɗe ko maayi ko ngasi." Mbimi, "Ɗum ɗo joni haydara." Mbimi, "Ay, cikku tan." Min, mbimi, "Ay, so gayni." Ay, nde ngasɗon nde, wona yimɓe fof kooti. Minen nodda. Ƴetti numéro amen, ƴetti illa amen. Mbi mamin tottu mon bo mbaɗanen e adresse uji amen. Ala problème. Min cuuɗaaki. Min cuuɗaaki, min mbaɗaani ko boni, min ngari ko manifeste uji. Ay, nde yimɓe njehi nde, ambassadeur wonɗo nen yuurno ndeysaan. Mbima suwa taw. Inchallah. Non, mais c'est, min kam, alhamdulillah, la dernière fois, comme je dis, wallahi, ça s'est très bien passé. Personnellement, ça s'est très bien passé. E ngol laawol kadi yimɓe kene cohla aussi, si on peut tripler, si on peut multiplier ça par quatre ou cinq, inchallah, haydara bonnanta neɗɗo. Baɗo fof yo ar. Yo ɓur ɗon. Gasi. Donc, baɗo fof yo ar, inchallah, yimɓe fof no paɗa e keewal. Donc là, je vous dis, mbaɗam Fatma to, galle men goɗɗo. TikTok, ɓooyaani ar TikTok. Ewa, jaajëf. Inchallah. O xeet, merci, a jaaraama. Merci. Seydi Gaye. Marhaba bik. Ay, ɓeeɗo de, ew jooni so bayɗinam noon sikki kañum waɗante. Funti hoore mum, ɓeeɗo gofo waɗnata ko hoore mum. Jooni de ko Général Gaye, mbaare sees tan. L'infatigable. L'homme des États-Unis, ça c'est Moulay. Heddoto ko haala heewa tan, mais boy, kolel, on est derrière vous. An moom, tu es exceptionnel, quoi. Yo moom, so tawre ko an o, c'est l'infatigable. Donc, Ko ɗum min mbimi notre union fait la force. Wallaay goonga. Notre union fait la force. Ko kalɗa ko haydara wawa ɓeydede hen, machallah. Fa tabarakallah. Mais sukaɓe yoɓe partagude. Yoɓe ngo partagude tout ce que vous pouvez faire. Alright, c'est partager vos vidéos. C'est partager de plus de vues. Vous êtes des Mauritaniens. On a peur de rien. On n'appelle pas à diviser notre pays. On est des Mauritaniens, on a le droit de manifester, on a le droit, droit fof amin jogui ɗum kono yimɓe ɓe fof. Mais oɗo génération so yiɗi change, fof ko changement fuɗɗorto ko e amen, mentalité ko e amen, révolution ko nder hakkille. Révolution wona e mbedda, révolution ko e hakkille fuɗɗorto d'abord, changement o ummo. Changement so ummaki taw ko yardugol café, ɗum jarani, ɗum jarani, ça va pas aller. Minen ne ɗo aussi au niveau des États-Unis, on va faire le maximum, minimum, maximum ko min mbawi wadde. Hamin mbaɗa notre rassemblement communauté ji Mauritanie ji fof, amin goni hen sur le WhatsApp et surtout quoi, pour libérer nos frères qui sont dans les prisons. On jippima walla on cuwa jippade? Non, min ɓoyan ko kirnimi. Ala, on mbaɗi manifestation walla on mbaɗani? Non, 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 ɓe cuwa, ɓe cuwa to, mais amin goni appel o, amin goni appel o sur le WhatsApp. Américain ji gacce ɗanade, on jii hay France ɓurnoɓe mayde ummim dari. Darde. Non, non, a famani ɗo. Ɗo communauté ji koko divisi, nandani mon onon wonɓe toon en France, yes. A faami? Min gona gotum. Onon ɗo halpareɓe sont à côté. Safalɓe sont à côté. Halpareɓe ɓuri hewde ko to wiyeteɗo Ohio Columbus. Ayo. On gabbote ɓen, on gabbote ɓen. Ko ɗum hewde fof ɓen gabbite. Il faut appel o waɗama, annonce ama, ɗum ndinama, il faut que yimɓe ƴetta date, min gummo hen, ne jarni amen fof comme d'habitude quoi. Et inchallah, ira dala, ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Donc, ko ni tan yarata, ko ni tan. Haydara goɗɗum ala. Il faut que nos frères là ganda kadi sukaɓe nen caggal maɓɓe, frère uji maɓɓe nen caggal maɓɓe. On est contre l'opinion nationale. De France waɗi fof e flamme non. Ah, oui, non, xoolal. Min ɓernam de koko dogi boy, normal, billahi allazi wa kitabi. En voyant mes frères qui manifestent de droit, ɗum, c'est bien de le voir. Qui sont ces gens-là? C'est des Mauritaniens. Wallahi. Ɗum tan yoni faaro. Mais hedda ɗo no Mauritanie change ta. Mauritanie yahata. A partage ta. An sa partage ani vidéo Alia ko bonnatma. Partagez les vidéos. Tes amis sont pas mes amis. Les amis de X sont pas les amis de Y. Hey, mama, how you doing? Good. Hay sa arani kam, wat devoir ma participa. Participa, woni partage de vidéo yimɓe, c'est très important. Wallahi gonga. Pompe one. Wallahi. Alright, baby. Thank you. Donc, ɗum tan min cohli. Yo yimɓe partage uji leurs vidéos, tous les manifestations mbawɗe waɗde, ala ko neɗɗo huli hen quoi, tu vois, non? Wallahi, jonde ko finde tan, kala jiɗɗa. Non, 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 bien sûr, bien sûr, ɗum tan woodi ɗo. Haali gila giddam ko yimɓe mbi ko, haydara anniyen ɗo hulani. C'est gratuit. Ƴeew, hay Sénégal naɓe, kam eɓe ngari manifestation, parce que hunde so noddama, ala ma Samba, ala ma Demba, ngare tan darɗo. Gasi. C'est pour la Mauritanie. Ndentoɗe kadi ces gens qui vous, Safalɓe tan kon mo ngarta, safalɓe kam ngarta, safalɓe kam. Hare mon, on kaɓama, on kaɓama, ha on tampi, on divisama, on divisama, ha on tampi. Capato hardani ko, hardani ko ni ko na ɗum ɗon, on en est marre. Ça fait L'honorable député Mamadou Dia. Il fait le temps qu'on min guddo oɗo page. Page oɗo hankadi ko page changement. Mauritanie wawi change, pourquoi pas? Mbaɗen ɗum e ɓernde men, hakkille men. So noddi yimɓe nodda. Celui qui donne de l'eau, il fait partie de mes soldats. Yeah. Il faut le comprendre. Donc, c'est comme ça. Hare ɗum sukaɓe kadi, demain après demain, ils vont comprendre que manifestation ko ni watte. Ɗum ɗo ko ni watte. Bientôt on va aller dans des élections, min payi présidentielle. Ma e nguyka waɗa, ma fof waɗa. Donc, so ɗum ɗo wodama kadi, yimɓe mbaɗa appel gummo. Mauritanie ma change oy. Mais hedda ɗo re croiser bras, non, non, non. Ɓeɗo ko harde gonɗo, ɓe ko safalɓe gonɗo, ɓe ko ɗum ɗo gonɗo. Il faut pas accepter de se diviser. Ala, ala, Vous comprenez maintenant? Moulay, à un certain moment, à un certain moment, il faut accepter de partir seul sans les autres. Tu les as appelés des dizaines d'années, ils ne viennent pas. Donc, on se retarde pas. Ils vont jamais venir. Ɓe ha ñande darnde vont pas venir. Ko toppitagu, ngen liya tan. Onon meeɗa arde manifestation, safal woɗeɓe kam ngarta manifestation. En nodda anu, woto ngare, mamin dar. Ɗum woni on. Mais kadi onon on pamat kadi ko safalɓe koye maɓɓe, safalɓe koye maɓɓe, safalɓe kamɓe koye maɓɓe, ils sont manipulés par le système mauritanien. Ah, le système, ils ne sont pas manipulés de. Le système les favorise. Mais bien sûr. Hey. Ko ɗum tagi mbima fof ɓe paama kamɓe ne arabisation oɗo koko politique a, so politique a no minen fof min jaɓi arabe, parce que ko min julɓe, emin jiiɗi arabe kay, pourquoi pas. Mais arabe, so arabe ƴettama waɗama politique, min jaɓata ɗum, mais min kollat ɓe lawol ngol. Minen noon min continuat notre chemin. On est tous des Mauritaniens, on est fiers opportunellement. Oui. You few number. You tell me you are few number. Comme poɗɗo waɗoyde live TikTok jooni, parce que il faut que mi waɗ sensibilisation. TikTok so mbaɗi ɗum mbaɗe kam signe. Ala, TikTok kay fattan, TikTok noon toon live o. Boy, toon humbi, ala, toon humbi boy. En humbi, en waɗi sukaaɓe yontaɓe noon, machallah. Yeah, Lola Bugu boy, fiya men TikTok boy, waɗa men TikTok, min mbaɗa partage affaire uji boy. Non, mala ko wax, billahi. Ɓe jogi toon communauté. Yo sukaaɓe ndento division ji sur le WhatsApp, yo ɓe ndento. Non, non, division kay, division ala. Darande tan. Kala gaddanoo mon affaire uji suni ma avant ɗiɗon ɗi. All right, thank you. Yo ɓe ngoppu ɗum. Min ko ɗum tan conseil sukaaɓe. Yo ɓe ngoppu kala ko divisata ɓe non ka e laisser ça. Garɗo ari mo ara. L'imam Monza war ses. Kan l'imam Monza. Kan l'imam Monza. O bon ɗo e live o. Je vais en profiter pour dire Monza. Nous savons. Mon grand frère, randi wala anda. Ko grand frère. Eyyi, war ses tan, min ko sehilam noon. Bon, fat weddo message publiquement. Keɗɗe tan, ham weddo message. Monza. On sait tout ce que tu es en train de faire. Tu fais beaucoup de choses en bas. Hay so tawi hen sa yimɓe, ils ne sont pas reconnaissants. Mais tu fais beaucoup de choses pour cette jeunesse-là au niveau international. Min kam, hay goto wita kam, minen jiɗ noon mballa kamen. TV5 e RFI e France 24, mbelma eɓe ngara e mbaɗa men couvrir marche amen. Mam nodduma en privé, mais je voulais le faire publiquement, cet appel. Cet appel, je le fais publiquement et je vous demande vraiment de tout faire pour nous décrocher TV5, RFI et France 24. Ouais, dis ok. Ewa. Donc, mbeɗa sikki Monza nani ɗum, te so mi yalti live o, mam noddum en privé. Eyyi. Ɗum kam Allah en rokkim ɗum. On est ensemble, Seydi Kane. Heddi ko kam mbeɗa anndi ko min kam neɗɗo fof mbeɗa waawi yettaade ma. Waaw. Donc, ko ɗum ɗon won ko wonannoo ko ɗo, banndiraaɓe. Allez, mais on est ensemble. Monza wima, je vais le faire so Allah jaɓi. Inchallah. Seydi Kane, ko mbiɗa a waɗi. Minen ko ɗum min njiɗi, kala darantooɗo Mauritanie, ko aan jeyi kamen, ko min Baye Fall ma. Kono yaa tan aɗa darno hoore ma, aɗa ñaam croissant, aɗa ñaam beer, mbiya ngare ngonde am. Min ngondaani. Ngondaani gooto. On njii, ƴeewe INSAF, min winndiri INSAF. Ƴeew INSAF, ala ke prépare. Eɓe prépare barbecue o maɓɓe dimanche. No ɓe ngala gay quoi. Ay ɗo ɗo mbaɗ barbecue. Ko ɓe tampuɓe, ɓen ko tampuɓe, ɓen ko tampuɓe, ɓen ko Seydi Ba. Allez, Féroce, on est ensemble. On est ensemble, my brother. Allez, jaajëf. Ok. Merci beaucoup, Moulay. All right. Awa, Nancy, Seydi Ba, darnde ma yiyama toon, an a meeɗa perdude manifestation, Seydi Ba, wallay. A yiytaako tan ko min njiyata ni, mais kala manifestation so mi yeeƴi mbeɗa yima. Seydi Ba. Capitaine, capitaine tan. Bandiraɓe, en ngari na ɗo, on se donne rendez-vous. En wawa haɗ ɗum yimɓe ngarta, mais on se donne rendez-vous so mi artan ɗo si sur Facebook, inchallah. On se donne rendez-vous, comme no mbirim ni, le samedi, 14 heures. Ɗon to Trocadéro. Mbeɗa sikki Trocadéro, ligne 9 de, mbeɗa sikki. Après, yimɓe ummo ɗon, nja ambassade. Bandiraɓe, dokkodiren rendez-vous, inchallah, le samedi. On beltanama, onon wonnoɓe ɗo fof, yo Allah waɗan en jam, yo Allah ɓeydu jam leydi Mauritanie, ruf jam toon to Sénégal, yo Allah artir jam bijaye Seydi Moustapha.